assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe télé men AIDS TV en garti e bawɗe Allah gam yuɓɓinde yewtere men nde goɗen yuɓɓinde kala e saaha e kala e tuma taw ko yewtere men witende famminam hannde eɗen gaari ɗo gam bismade goto e wanniraɓe rewɓe tedduɓe ene wiye Aissata Sy sikkelaɓe gattalnade no ko bisimilla Aissata. assalamu aleykum won bandiraɓe on calminama yeeɓiyankoɓe AIDS TV Ablaye Salli a salmitama. yo jaam salmini sikkela ne pulaar wiyata ni kala ko dilli ko dilli ɗum ko ɓuuri ɗum hewde doole no pulaar wiyata ni neletake asma ko ɓuuri cuurki nde won noon eɗen gandi wonko wona e dow mum tigui eɗen jiiɗi ɗum famde ma en gartu e Aissata Sy o famina ɗum ha ɓuuri yaaja Aissata Sy e ley wonko wona e dow mum holko mbawɗa faminde renndo ngo eɗen golle gonɗe e dow mum. ko hono wonande musidɗo men neɗɗo men Amadou Samba Dembélé ene yaltini deftere e fittiyankagal so jiiɗi mbiyanum philosophie. eyyi Aissata hol titonde e deftere nde? titode deftere nde ko o ƴellitagol aade e neɗɗagal muɗum. beele aɗa wawi faminde yimɓe seeɗa e lowdi tigui rigui deftere nde? lowdi tigui rigui deftere nde ko hono guile e cukalel guila ɗo jibinaɗo ran ha mawno guila ene jibina haɗo famɗi ɗo haɗo heeɓi duuɓi hakkudere ɗo ha helli fe. mana ko guila ɗe jibina guila muyna muɗum hano renirte ndiyam e jeygol hay cagatagal muɗum hani ganduɗa fam e cagatagal mum tigui ɗo timmata ɗo ɗo natata joljole gueɗe mbaɗe noon wadde feti ko ɗum woni ko deftere nde tigui ganduɗa haalata. woni ko deftere nde haalata wallahi. Aissata holno deftere nde heɓorto? deftere nde ene heɓoro bang yo bang ene wawi heɓade ɗo e Mauritanie ene wawi heɓoyade kadi caggal leyɗele sen mbiɗo e Mauritanie en ƴetti joni par exemple Nouakchott en jogui gonaɗo men ɗo Amadou Dia e Yaya Ndiaye hono wonande kadi Fouta 1 eɗen mbawi wiide Jowol eɗen jogui toon Ablaye Bocar eɗen jogui kadi hono gonano men to ɓoggue ene wiye Abda Ba eko way noon ene wonande kadi caggal leydi eɗen jogui wonɓe Paris eɗen jogui wonɓe France eɗen jogui wonɓe Belgique eko way noon ene heewi ma en jiiɗum e écran on sa on daari ɗum ma taw ene winda less ɗon e numéro ji mabɓe ko way noon. eyyi ko noon tigui rigui ha joni en gartata si holko bandiraɗa bandiraɓe hol wasiyama? wasiyam e bandiraɓe ko hono wonande e yummiraɓe ene mbawi hen sodde beele eɗen ganda no sukaɓe mon mawnirata eno neddi mumen ma horto e sukaɓe ene kayne ene mbawi hen sodde beele ɓeydo andude koye mumen tigui rigui e hono wonande e jinnaɓe worɓe ɓene kayne ene mbawi hen sodde beele ene mbawa nehde sukaɓe mumen e hono wonande ne kayne jangguinoɓeɓe ne mbawi hen sodde beele ene ganda no janggoɓe beele ene ganda no janggoɓe pamirata e hono wonande kadi fitti windiyankoɓe ɓene ene mbawi sodde hen beele ɗum ne wona ballal mum nder hen. tigui Allah jarama a jarama Allah yettama duunama kattude ene mbawɗa famminde yimɓe ndeɗo deftere taw kadi ko ƴellitgol aade e neɗɗankagal muɗum sa tawi tan ganduɗa a faami titre o ma sa tawi ma yid janggude ɗum jiiɗa andude ko woni nder muɗum nde won noon saabu ko pamminɗa ko yimɓe ko famnima tigui e deftere nde ene looyi ganduɗa mana kewɗo saabu nde won noon needi hande ene jeeya ko haljinde renndo ngo neɗɗagal hande ene jeeya ko haljinde renndo ngo tan won noon ɗum ɗon hande ene manquande renndo ngo no fewi wadde yo Allah hokken nande e famde e wawde dogande deftere nde wawde ɗum sodde gam renndo ngo wawa ɗum naftorade e hani hannirta ni. Allah jarama on jarama ɗo e haalde ko Ablaye Salli Diallo ene dusodiri hono Aissata Sy ɗon ɗo caméra won tan wonen ton ko Baba Lass toon to karallagal wonen ton ko Mala Samba Guissé Allah jarama on jarama ha sagol sallah.